بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Haray ko musidɗo mon on Abdullahi Diallo Labe Garambe. Haray mi salmini on kala ka wonɗon e aduna on. Haray nini miɗo Garambe ka duɗal Basayya ɗo Garambe ɗo. Haray no yirɗon ni ko duɗal ngal fokkita darnegol ɗo ni. Haray ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo newnu duɗal ngal laatoro darnegol. Haray non miɗo mari no yewtere nde mi fuɗɗino hanki fii ittugol zakka. Ko waɗi non hiɗen andi nde hitande ɗo ko fewndi ko nini ko fii ittugol zakka. Ko waɗi non ko nde hitande ɗo, lewru ndu jombenteru ɗo ko ɗo timmini hitande. Haray no woodi yimɓe buy wonɓe ittude zakkaji ɗin ka suumaye kono no woodi kadi wonɓe e heddaade tawata hiɓe hatonjini e ittugol zakkaji ɗin. Haray non hande miɗo yewta ɗo, hanki mi fuɗɗino yewtere nden. Haray, miɗo gayntoro yewtere nden ɗo. Hande on miɗo yewta kadi fii ittugol zakka e mummunteeji ɗin, wano be'i e baali, wano e na'i, wano jelooɗi. Kono enen kamen ga jelooɗi alaa ga. Si tawi hawri goɗɗo no faala landade fii jelooɗi ɗin, toujours ɗum ɗon en waɗanay ɗum ɗon darsu feere, mana en waɗanay ɗum ɗon jaabagol ka lande. Ko wan non enen Fuuta ga, ma Lagine ɗo, mi annda ka jelooɗi ne'ete. Haray non ka banngal dammi, si tawi hawri goɗɗo no ne'ude be'i ma baali. Haray si tawi be'i e baali on o heɓi embere be'i 40, ma o heɓi baali embere 40. Ma ɗum himo mari be'i 20, himo mari baali 20. Haray ɗon ko yo hawtindir baali ɗin e be'i ɗin, ko waɗi non ɗum ɗon no hawta ka ittugol zakka. Si tawi hawri ko be'i ɗin ɓuri ɗuuɗude, si tawi o hawtindiri o itta zakka on e be'i ɗin. Si tawi hawri e ko baali ɗin ɓuri ɗuuɗude, o itta zakka on e baali ɗin. Si tawi hawri, si o hawtindiri be'i ɗin e baali ɗin, be'i ɗin ko 20, baali ɗin ko 20, on tigi e arɗo wallitagol mo ittugol zakka on. Eɗen andi zakka tigi tigi ko haani, ko laamu ngun haani imminde yimɓe spécial, ɓe yaha ɓe itta zakkaji ɗin e jungo e karamoko ɓen, e jungo patron ɓe ɓen, ɓe ƴetta zakkaji ɗin e jungo maɓɓe, ɓe jonna miskinaɓe haanaɓe jonnede ɓen. Ɗon haray si tawi hawri be'i ɗin ko 20, baali ɗin ko 20, haray ɗon ko yawɗo wallitagol fi ittugol zakka on, himo suɓina ittugol zakka on e be'i ɗin, ma ittugol zakka on e baali ɗin. Si wona ɗum, tawi hawri ko goɗɗo wonɗo ittande hoore makko, haray himo o suɓoto. Kono ko haani kon fii ka ittugol zakka, si a fewndini ittugol zakka, ndaaru karamakojo annduɗo fii mum, o wallitoma no ittira, hara na ya ittan hoore ma tun fii honɗum. Si tawi hawri ko an woni e ittande hoore ma, piihoy buy hiɗa waawi koy ronkude kalkilgol, ma ronkude wowlugol fii makkoy, hara ko koy haanano koy wowleede, sinno hara ko karamakojo wondunoɗa, hara ko on wonno e ittude, hara o konteno koy ɗon. No woodi an piihoy buy koy tawata koy ɗon, hawnaaki e inna koy ɗo kontataake ma ɗum ɗo, ko ɗum waɗi ko haani kon si a itta e zakka, nodda karamakojo mo hooliɗa, e o wirtatama gundo, o wonata gundoji ma ɗin, o wonanta goɗɗo goo, o wallitoma, itta haa laaɓa poy. Kala kun tawata ton no sikkintinma, e kala kun wawata landade kadi landoɗa karamakojo on, o wowlanama kun piihun ɗon ko honno kun haana ittirede, o wowlanama kun haa kun laaɓa. Ɗum ɗon non haray, ɗum ɗon no haani. Jooni non ka dammi, ma be'i, ma baali, si tawi a heɓi ɗi 40, haray gila ɗon, si tawi ɗi timmiti hitaande, gila ɗon a ittay dammol. A ittay dammol e mbeewa, ma itta baali. Si tawi hawri a itti ɗum ɗon, haray ko ɗum ɗon ittata haa be'i ɗin, ma baali ɗin ɗi timma 120. Haa be'i ɗin e baali ɗin timma 120, hitaande be hitaande ko ittata ko dammol. Hitaande be ma itta baali. Si tawi hawri dammi ɗin ma be'i ɗin ma baali ɗin ɗi woni 121, haray gila ɗon a ittay dammi ɗiɗi. A ittay dammi ɗiɗi hitande be zakka. Si tawi hawri be'i ɗin ma baali ɗin ɗi feƴƴi ɗon, haray ko be'i ɗiɗi ittata haa, ma baali ɗiɗi ittata haa be'i ɗin ɗo wona be'i 201. Gila ka be'i ɗi woni 201, haray ɗon ko ittata ko dammi tati. Imma baali tati, ma ɗum itta be'i tati. Haray ko non ittirta si tawi hawri dammi ɗin ɗi hewti, ma be'i ɗin, ma baali ɗin ɗi hewti 201, 201. Haray si tawi ɗi hewti 201, haray gila ɗon a ittay jelu dammi tati. Haa baali ɗin ɗi heɓa 400. Gila ka baali ɗin, ma be'i ɗin, ɗi timmi 400, haray hande kadi ko ittata kala dammi 100, itta dammol. Kala dammi 100, itta dammol. Kala dammi 100, itta dammol. Haray ko non kontinirata. Si tawi woni dammi 500, 600 ko dammi jeego, 600 ko dammi jeego, 500 ko dammi joyi. Haray ko non ittirta zakka e jawdi ma ndin, si tawi hawri jawdi ko jogiɗa kon ko dammi. Haray non wakkiloɗen ittugol zakkaji ɗin e jon ittene ɗin no ɗi ittirte non jonna hanaɓe jonnede ɓen. Si innama ya ittu be'i, ma ya ittu baali, wata ittu mbuuɗi. Ma ɗum ronka calcul de normal, ittira tun si tawi zakka o yoni ittira no faaliraɗa o. Ittu ko hana ittede kon puisque koko happa. Kon ko happa ɗon, wata a woopi. Haray si wiye ɗum, aren ka bangal na'i. En gayni ka fi be'i. Wiɗen be'i ɗin, e woli no ittirte haa ɗi heɓa 400. Gila kadi heɓi 400, hande kadi ko baali ma be'i nayi ittata. No ɗi ɓeydori ɗon wo, si ɗi woni, si fawi 100, woni 500, ko be'i joyi. Si fawi 100, woni 600, ko be'i jeego. Haray ko non non continuerta. Si ɗa mari be'i 1000, ma baali 1000, itta be'i 10 zakka ma, ɗum baali 10 zakka. Haray, si iwe ɗum ɗon hiɗen ara e fii ittugol zakka na'i. Miɗo yewta en ɗo ittugol zakka no yewta ka Alqur'an, sunna nelaɗon no yewti, enen wonɓe ɗaɓɓude kalsi ɓen, ma kala wonɗo e ɗaɓɓude kalsi yo eto o anda ko honɗum waɗɗimo e zakka jawdi ndi o woni e gollitirde ni. No woodi woɓɓe wonɓe e remude pompiteeri, no woodi woɓɓe wonɓe e remude kaaba, no woodi woɓɓe wonɓe e remude foññe, no woodi woɓɓe wonɓe ka makitiiji, no woodi woɓɓe ko leyɗe ɓe woni e yeyde, woɓɓe ko otoje, woɓɓe ko motoji, woɓɓe ko weloji. Mo kala yo andu façon mo o woni e yeyude on, ko honno on façon ɗon ittirante zakka, o ittirana on ɗon zakka no hana ittirede non. Hara ɗen sakkitora ɗo yewtugol zakka fii na'i. Si tawi goɗɗo no mari na'i, ko honno o ittirta zakka majji? Haray, si tawi hawri goɗɗo no mari na'i 30. Si tawi goɗɗo no mari na'i 30. Si tawi hawri mo a gila ɗon, haray o haani ɗi ittude zakka. Si tawi ɗin na'i 30 ɗon, o jogi kadi timmi hitaande, mo jogi na'i 30. Haray hande kadi o ittay ñale. Ko ɗum woni kan ga'un. Ga'un timminkun duuɓi ɗiɗi naate duuɓi tati on. Ko ɗum woni ka madhabu Imam Malik. Kono madhabuji hedditi ɗin, hara wana madhabu Imam Malik on, kamɓe ko ɓe inni ko ga'un gila heɓukun hitaande. Ga'un heɓukun hitaande. Jon non gollitirgol ka madhabu Imam Malik on, ɗum ɗon ko an ittowo on andi ndarata. Si tawi hawri a jokki ko madhabuji ɗi a wi kon ittugol ga'un kun hitaande, itta ɗum ɗon, si wana ɗum itta ga'un kun duuɓi ɗiɗi, tawa kun naati e duuɓi tati on. E si tawi hawri na'i ɗin ɗi ɓeydike, haa ɗi woni na'i 40, haray ɗon ko ittata ko ñale, ñale heɓunge duuɓi nayi. Haray ko ñale heɓunge duuɓi 4. Haray ko ɗum ɗon ittata e na'i ɗin, si tawi hawri na'i ɗin ɗi hewti honɗum e 40, a heɓi kolce 40 na'i. Haray madhhabi Imam Malik on ko nagge rewe heɓunge jelu duuɓi 4. Amma madhhabu jedditi ɗin ko nagge heɓunge duuɓi 2, hara nge naati e 3 on. Timminge duuɓi 2, hara naati e 3 on, hara duuɓi 2 on timmi few. Nge naati e 3 on, haray ko ngen ɗon ittata. Mana ko ngen ɗon ittata nagge naatange duuɓi 3. Mana ka madhhabi Imam Malik on ko nagge naatange duuɓi 4 on. Mana timminge duuɓi 4. E ɗiya madhhabuji ɓe inni nagge naatange duuɓi, heɓunge duuɓi 2. Haray non, si tawi hawri na'i ɗin, ɗi woni 60. Gila kadi woni 40, haa ɗi heɓa 60, haray ko wi'uɗen ko ñale ngen. Ko ngen ɗon ittata. Si tawi na'i ɗin ɗi woni 60, haray ko ittata ko ga'un e ñale. No, si woni 60 kan ko ittata ko ga'oy ɗiɗoy. Ga'oy ɗiɗoy, ɓe inni heɓuɗi hitaande, ka madhhab Malik ɓe inni heɓuɗi duuɓi 2. Ga'i ɗiɗi, heɓuɗi duuɓi 2. Naatani tammun ɗum. Haray ko ɗum ɗon ittata, si tawi na'i maɗin ɗi heɓi capanɗe, woni na'i 60. Si tawi na'i maɗin ɗi woni na'i 70, haray ko ittata ko ga'un. Timmin kun duuɓi 2 e ñale, timminge duuɓi 4 e ñale. Ga'un e ñale. Si tawi hawri na'i maɗin ɗi heɓi duuɓi jelu, ɗi heɓi kan jelu, ɗi woni 70. Haray si tawi ɗi feƴƴi 70, mana ɗi hewti 70, haray ko gila ka 70 on haray ko jelu, wi'a na'i 40 jiɗin, hiɗa ittande ɗin ɗon ñale. Na'i 40 jiɗin. Na'i 30 jiɗin hiɗa ittande ɗin ɗon ga'un. Ga'un. Jon non haray hande kadi ko ɗon wonɗa e jokkude. Konta kala nde heɓuɗa na'i 30, ɗin ɗon ittana ɗi ga'un, na'i 40 ittana ɗum ñale. Wi'uɗen, ka madhhab Imam Malik kamɓe ko ɓe inni ko na'i, sa heɓi na'i 30 ɗon, ɗin ɗon ko ittantaɗi ko ga'un heɓu kun duuɓi 2 naati e 3 on. Amma madhhabuji ɗiya ko inni ko duuɓi heɓunge hitaande. Ka ƴettirɗa wo no dagi, par ce que karma ko ɓen madhhabuji ɗin ɗi fof hiɗi selli, ko faamuji ɗin serti, kono faamuji ɗin fof ko faamuji selluɗi. Na'i 40 jiɗin, ittana ɗin ɗon honɗum? Ñale. Haray ko ɗum ɗo woni fii zakka ittugol fii na'i. Jon non no woodi woɓɓe goo hara ko marɓe na'i, ɓe kalkila coggu na'i ɗin, ɓe itta mbuuɗi ɓe jonna. Ɗum ɗo non haray yo jama on ittu ko wi'a kon. Ko sharia al Islam itti kon, ko tawata fewndo Nelaaɗo. Si ɓe immin deno yo itte zakka, ko ɓe immin zakka on itte e na'i ɗin, itte e be'i ɗin, itte e baali ɗin, ittu zakka ɗum ɗon jonna miskinaaɓe. Sa jonni goɗɗo nagge hikka, ko kanko andi si yeeyaynge e si ne'aynge, hiɗa waawi jonnude ɗo goɗɗo nagge, o ne'ange, o danko. O danko haa wona dingira molnaaɗo. O heɓa nafooreeji molanaaɗi. Amma si tawi ko mbuuɗi jonnuɗaamo, himo waawi dankaade, o waata dankaade ɗum ɗon haa wona na'i buy ma na'i molnaaɗi. Wurinna sa woɓɓe goo jonnooɓe mbuuɗi, ko ɓe yeeyu nagge ngen, si tawi nagge ngen nge yeeyaama 4 millions ma 3 millions, ɓe jonna mo kala 200 000, 300 000, 200 000, 300 000. Haray ɗum ɗo, si tawi goɗɗo no marani dalil, hiɗa mari dalil ka Alqur'ana e ka Sunna, min mi innatama wata waɗ. Kono sa mara ko woni ka Alqur'ana kon e ko woni ka Sunna kon, min mi yi'aali ɗum ɗon. Hino windi toon wonde manna Nelaaɗo en, ma sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen ittirayno non. Kamɓe ko ɓe ittayno na'i ɗin, ko na'i ittete, be'i ɗin, ko be'i ittete, haray jama o yo wakkilo itta ɗum ɗon. Non, non, haray toujours fiiwata vidéo on juutu, tawata o télécharge taako e téléphone ji ɗuɗɗi, Haray miɗo hatta ɗo. Miɗo toro en. Wakkiloɗen itten zakka, jonnen haanaɓe jonnede ɓen. O waɗi noon ɗe jawle ɗe jogiɗen. Ko piyu ngotun tun mi andintinta on ɗo. Jawle ma ɗe jogiɗa ɗen ɗe fop majje. Ko eto waɗaɗe, ko waɗanɗa hoore ma o, ko ko waɗirɗa fi l'islam. Kala nde ƴettuɗa jawdi ma ɗin, nafirɗa l'islam, gollerɗa l'islam, gollanɗa l'islam, ndin ɗo jawdi ndi nafete. Ko jawdi ma, wuruɗa mayɗa. Sa ƴetti jawdi ma ndin, a darni juulirde. Si a maayi, ronoɓe ma ɓen fof ɓe ronata nden juulirde ɗon. Ɓe ronata ndin jawdi ɗon. Ndin ɗon jawdi nafoore mayri on tawoyte ka qabru. Ma ko ittuɗa darnuɗa duɗal Alqur'an. Ma mbuuɗi ɗi ittuɗa wallitiɗa miskinaɓe ma alyatimaɓe. Ɗen jawle ɗon, hay sa maayi ɗe ronatake. Puisque ko jawle ma ɗe jeyɗa baraji majji on tawoyte. Amma jawle ma hedditiɗe ɗen a maayay tun, hande kadi na an jeyi, ko ronoɓe ɓen jeyi. Na an jeyi kamayɗa ɗon. Jon non ndaren. Ko wonɗen e heɓande ɗe jawle ɗo, ko hoore me'en ka ko ronoɓe ɓen. Sen ndaari en taway ko wonɗen e moɓande jawle ko ronoɓe ɓen. Si a maayi kamayɗa ɗon, jawle ma ɗen a lanni fes, na an jeyi. Jon non jawdi ndi ƴettuɗa, darnuɗa juulirde, jawdi ndi ƴettuɗa, darnirɗa duɗal, jawdi ndi ƴettuɗa, tamborɗa alyatimaɓe ma miskinaɓe, ndin jawdi ɗon goto ronata ndi. Fi honɗum hatta goɗɗo rona ndi? Ndin ɗon ko an jeyi ndi. Hay sa maayi ko an jeyi. Kon ko jeyɗa ɗon hay sa maayi goɗɗo ronata ɗum ɗon baraji mun ɗin no tawde ma ka qabru ma ñande wo e ñande. E to ɗen faamen ɗum ɗo, anden ɗum ɗo, gollaren hoore men jawdi ndi tawata ndi tawoyay en hay ka wurɗen ko mayɗen. Innaka ya ƴettu jawdi ma ndi fof ronka accande alyatimaɓe ma sa maayi, ma ɓeyguli ma ɗin sa maayi, ronkaɓe accande goɗɗum ngo ko ɓe rona, ko ɓe wawata jogorde gurdam maɓɓe ɗan. Kono wata ƴettu jawle ma ɗen fof accana ronoɓe. Ɗa mari terenji, ɗa mari galleji, kiɗa mari magasin ji, kiɗa mari ɗe otoje. Ɗum ɗon fof ko ko ronoɓe jeyi. Ɗum ɗon fof ko ko ronoɓe jeyi ñande mayɗa. A jeya ñande mayɗa o, a jeya fus. Hara ƴetten jawle men ɗen finance en fi diina. Finance en no diina ɓantoro. Ko ɗum ɗon wonanta en ko jeyɗen wuurɗen o mayɗen o. Haray mi salmini on kala ka wonɗon ko musidɗo mon Abdoulaye Diallo Labe Garambe. Haray mi winda, hari ko mi windu numéro am téléphone kono mi wola e mo ɗo. 610-05-15-92. 610-05-15-92. Haray faalaɗo lan noddude wo, no wawi lan noddude ka numéro ɗo. Inchallahu taala janngo mi continue kadi fi zakka on. Inchallahu taala mi windora kadi numéro am téléphone on kono kala nodduɗo lan e numéro ɗo, himo kadi ka WhatsApp min humpondiray 610-05-15-92. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.